assalamu aleykum wa rahmatullah. Jam waale mon dudala man dudine maɗa weltare ɓiɓɓe fulɓe on calminama on juurama on jettama on ñaganama Allah moƴƴere. eɗen jiiɗi arde e khutba meɗen hannde. alhamdulillahi rabbil arbab musabbibil asbab wa munzilil kitab hafidha al arda bil jibali min al ittirab wa qahhara al jabbarin wa zallala si'ab. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا مولانا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. أما بعد، caggal yettude Allah e julde e nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kanko e denndangal sahabaɓe makko e yimɓe galle makko e rewɓe e makko e peewal ha yawma din. yowilo Allah won ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu wona e denndangal serlaɓe meɗen e khalifaɓe meɗen e ahli bayti rasul sallallahu alayhi wa sallam. so ɗum ɓenni musidɓe julɓe kule Allah towɗo o jomiraɗo subhanahu wa taala ene wiya e nder deftere muɗum teddude nde: inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. jiide monde e nanɗe monde e ɓerɗe monde ɗeɗo gueɗe fof neɗɗo o ko namdeteɗo, walla mbiya jiide neɗɗo ɗe e nanɗe neɗɗo ɗe e ɓernde makko nde fof ko o namditeɗo e ko o golliri ɗeɗo golle fof. ɗum ɗo fof ko nemaji ɗi Allah waɗani neɗɗo, te ɗiɗo nemaji fof Allah ko namdittoɗo nemaji ɗi holko jomum waɗiri nemaji ɗiɗo. أحبتي، نحن ما خلقنا في هذه الدنيا لننشغل عن طاعة الله بخراب زائل ولا بحطام زائل ولا بثياب تذهب إلى المذابل. yiɗɓam tedduɓe, en tagiraka e oɗo aduna tan ha cohliren ganduɗa e jewkal ngal ganduɗa ko en sertoɓe e muɗum, dañal ngal ganduɗa ko certowo e muɗum wona comci ɗi ganduɗa kadi ko wattande mum foof ko e nder jindeji. comcol ma ko ngol yooɗi ko foof battane maggol tan ko ngol rappa ngol seeko mbeɗuɗa ngol jinde. ko noonne kay bertanteri ndi ganduɗa jeyge ene ñaama ɗum, ko bertanteri leeso ma ko ngo ɓooyi ko foof so yeehi ha ɓooyi ngo rappat wattinta ngo wattinte ko duppede walla ngo weddo e jidde aussi wonta ndondi. ko noonne kay en tagiraka tan pour sohlirde ñamde nde ganduɗa ñamde so tawi a ñaami e gayni, enen fof eɗen gandi so tawi neɗɗo ñaami gayni holto wattinto tan ko eɗen gandi enen fof. balillaha taala khalaqana li ya'murana bi ta'ati wa huwa ar-rabbul ma'bud. ay jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o tagiri en ko amo yamira en e ɗoftademo, kanko woni deweteɗo, kanko woni kanduɗo e rewede. alima bi ilmihi al-azali anna min al-ibadi man sayakunu ta'iyan wa anna min al-ibadi man sayakunu mukaddiban mu'anida. omo andi e gandal makko azaliya, gila gandal makko azal. amo andi kay won e jiyaɓe makko ɓe ganduɗa ɓe ko rewɓe mo, ko ɗoftotoɓe mo. omo andi kadi e gandal makko gila nden, gila hay hunde wodani so wona kanko tan. won e jiyaɓe makko ɓeɗo ko sandalleɓe gonata, ɓe ko fennoɓe gonata. adda aljannata li ibadihi almuminin wa adda annara wa ma fiha min adabin alim. o adani aljanna wonande jiyaɓe makko ɗoftotoɓe mo ɓe, jiyaɓe makko moƴƴuɓe ɓe, ɓen o adani ɗumen, o resani ɗumen aljanna. e jiyaɓe makko wofaɓe ɓen o resani ɗumen jeygol e leppe musɗe. lilladina kadhabu llaha wa anbiya'ahu, ɓe ganduɗa penni Allah e nelaɗo muɗum. fa nahnu lasna kal bahaim nakulu wa nashrabu wa nasrah wa namrahu kal an'am. enen en gona tan comme no kullon ni, eɗen ñaama, eɗen jara, eɗen pola, eɗen pija, eɗen mbaɗa ko weeli en comme no poñkon ni. nahnu lasna kal bahaimi lil akli walshurbi wannawmi balillahu taala khalaqna li ya'muruna bi ta'atihi wa yanhana an ma'siyatihi. en jiida e kullon kon hono no ñamde e yarde e ɗoygol ala. enen Allah tagiri en ko beele eɗen ɗoftomo ko poɗɗo ko yamiri en ko goppen ko haɗi en ko. fa inna man lam ya'rif hadha
lam yarif lima khuliq kala mo andani ɗum ɗo kanko o andani holko o tagira holko tagi mo tagede jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wino ko ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun mi tagirani yimɓe e jinneji so wona yo ndewam ndeke so neɗɗo andani ɗum ɗo kanko o anda holko o tagira alaysa allahu taala yaqulu fi lqur'ani alkarim ayahsabu l insanu an yutraka suda beele jomiraɗo subhanahu wa taala wala kañum wino e nder deftere makko teddude beele neɗɗo sikkata kañum tagira tan koko woppida e sago muɗum ala ko yamirte ala ko haɗate ala wona noon neɗɗo tagira neɗɗo tagiraka tan boylaka tan e hoore muɗum كثيرون أولئك الذين ما عرفوا لما خلقوا فتراهم ينطبق عليهم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم heewi e yimɓe ɓe ngannduɗa ngannda holko tagira ha hadis mo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ene ombiɓe ene nawriɓe ɓeeɗo hadis nelaɗo sallah sallam ɗo wiyata inna allaha yubgidu kulla jazariyin jomiraɗo subhanahu wa taala ene añi kala mawni kintoɗo e dewal Allah so noddama e dewal Allah o mawni kino jawwasin mo ngannduɗa kadi ko neɗɗo jiɗɗo fottude e hoore muɗum ko o ala hay hunde to jiiɗa fof amo yiɗi tumede neɗɗo jiɗɗo tumede to jiiɗa fof amo yiɗi jaggirede ko neɗɗo mawɗo o neɗɗo omo jogui ɗum ɗo walla ko neɗɗo joom asku walla ko nande hen jiɗɗo fottude e hoore muɗum to jiiɗa fof ko neɗɗo jiɗɗo tumede tan no famirton sakhabin bil aswaqi jahowo ene wulla e nder jeereji to jiiɗa fof amo yiyama wulla dande dow ɗo jiɗɗo ari fof amo yiɗi tinede eyyi jiifatin bil leyli mo ngannduɗa ko ɗoygol tan jamma so tawi jamma ari ko ɗoygol tan o himmiranta wadde darde jamma walla juule jamma en ɗum wona haaju makko himarin bin nahari woni babba ñalawma wonde babba ñalawma komo ngannduɗa famata o famodirta ko hay hunde kala ko mbawɗa famminduma e aduna o wawata famde oɗo woni himari bin nahar arifin bi amri dunia ganduɗo gueɗe aduna foof omo andi kala to macce jouata omo andi oɗo joueur ko ɗum ɗo yoɓete ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum gueɗe aduna fof amo andi jahilin bi amri l akhira kala ko namdiɗa mbo e lahara hay hunde o anda sa namdimamo ali ibnu abi talib o anda sa namdima oumar ibnul khattab o anda so tawi a namdimamo deftere ɓuuri ande hay hunde o anda hen ko cifortoɗo dani hewɓe e yimɓe ɗiɗo façon ngaji ene kewi e nder yimɓe he ene kewi e meɗen hande yo allah faabo wallahu taala yaqul jomiraɗo subahanahu wa taala ene wiya wa qalilu min ibadiya shakour famdi e jiyaɓamɓe mantoɓe wallahu taala alima anna min ibadihi almuslimina man sayakunu waliyan taqiyan saliha jomiraɗo subahanahu wa taala omo andi kadi holi wonoɓe e jiyaɓe makko ɓe holi hen jogorɓe wonde waliyaɓe o hulɓe hen allah hol hen wonɓe yimɓe moƴƴuɓe ko allah ɓuuri andude ɗum ɗon wa anna min ibadihi almuslimina man sayakunu fasiqan asiyan musniba omo andi kadi e nder jiyaɓe makko julɓe ɓe e koye mon hol wonɓe hen fasigueɓe hol wonɓe hen wofoɓe allah hol wonɓe hen bakkodiɗoɓe fa min annasi man yasil ilaha bi udunayhi wona e yimɓe he won wofiroɓe allah e noppi mumen wa min annasi man yasi llaha bi aynayhi won wofiroɓe allah kadi e gite mumen wa min annasi man yasi l ilaha bi yadayhi won e mabɓe wofiroɓe jomiraɗo subahanahu wa taala e juuɗe mumen wa min annasi man yasi l ilaha bi rijlayhi won wofiroɓe kadi e koyɗe mumen wa rabbul ibadi yaqul woni joom winder nde woni jomiraɗo jiyaɓe jomiraɗo subahanahu wa taala ene wiya inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula ayno nanɗe ɗe e jiiɗe ɗe e ɓerɗe ɗe ɗeɗo gueɗe foof koɓe namdirteɓe ɗum woni kamɓe yimɓe ɓe suratul isra wa min annasi man yasi l ilaha bi lisani ene woodi e yimɓe kadi wofiroɓe allah e ɗemɗe mumen jomiraɗo subahanahu wa taala wi ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ala foof konngol ngol neɗɗo ene haala so wona ene woni e balaɓe muɗum mbiyeteɗo raqib e atid ɓeɗo ɗiɗo windoɓe bindowo ko banggue gonɗo banggue ñamo no winda kala ko mbaɗɗa ene moƴƴi winda e gonɗo banggue noon kala ko mbaɗɗa ko boni ene winda ɗiɗo malaikaji ɗiɗi أما المسلم الكامل التقي الصالح هو الذي عناه رسول الله صلى الله عليه وسلم لقوله المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده so tawi noon ko kulɗo allah tawi ko julɗo kulɗo allah moƴƴo ko or won mo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sifato e konngol makko o wi julɗo honi gonɗo julɗo gonga e gonga komo ngannduɗa ene hisi julɓe ene kisi e muɗum e ɗemgal muɗum e juuɗe muɗum ɗemgal makko lorlano hay julɗo goto
o woni juuɗe makko kadi lorlani hay juuɗe go hay julɗo goɗɗo hay neɗɗo gooto woni yimɓe woɗɓe kadi o junngo makko lorlani ɗumen woni ɗemgal makko lorlani goɗɗo junngo makko lorlani goɗɗo oɗo woni julɗo haqqan. أي المسلم الكامل هو الذي كف أذاه عن المسلمين وغير المسلمين فلم يؤذهم بغير حق لا بلسانه ولا بيديه. firti ɗum tan ko julɗo gonga e gonga timmuɗo komo ganduɗa ene waasi lorlude julɓe e ko wona julɓe fof wona o lorlata hay goto ko alda e gonga wona e ɗemgal makko wona e jungo makko wona e ko wona ɗum ɗon kadi. فمن عصى الله تعالى من المسلمين بحيث لم يصل إلى مرتبة الكفر كمن ترك صلاة متكاسلا أو أفطر من رمضان أو جاهر بذلك أو كان آقا لأمه أو لأبيه أو كان آكل مال اليتيم ظلما أو آكل مال الربا أو شرب خمر أو زانيا أو انحر بأن قتل نفسه بحديد أو تحسى صما أو تردى من علو عمدا من غير أن يعترض على الله بقلبه إنما كما لو كان وقع في فضيحة زنا أو لو ارتكبه الديون والناس يطالبونه فقتل نفسه وانتحر لمجرد هذه الذنوب لا يكون المسلم كافرا. non bedduɗen ngollo leppol gartan e leppol meɗen ɗimliwol. eyi eɗen jokka e leppol meɗen ɗimmiwol. mbiɗen jomiraɗo subhanahu wa taala wi a yahsibu l insanu an yutraka suda beele yimɓe neɗɗo o sikkata ko ene koko woppa tan koko boyla ala nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi man istama ila hadisi qawmin wa hum lahu karihuna subba fi udunayhi anaku yawma alqiyama. nelaɗo sallah sallam wi kala kettiɗo e yimɓe wayno o ñukkindo e yimɓe ɓe tawɓe belaka ko o hettotoɓe ko ñande yawmal qiyamati noppi makko ma juppe ko mbiyeten kire tayinaɗe tayine ha taya comme no bedeg ni juppe e nder noppi makko. alaysa qala rasul sallllahu alayhi wa sallam hada al hadis beele nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam haalani oɗo hadis aha kay hada fihi bayanu masiyati l usnay ay ɗo henna feññini ko o wi neɗɗo ene woofira allah e noppi muɗum. alaysa qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam wa zina al ayni an nadar nelaɗo sallah sallam wiyano zingol guite ko darde ko daganaki ɗum ɗo woni zinirde guite ko darde bala aha kay nelaɗo wino noon hada manahu fihi bayanu masiyati l ayn ɗum ɗo firti ko ene feññini hen goofugol yitere woni zinirde yitere nde ko goofol. alaysa qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam beele nelaɗo sallah sallam wiyani almuslimu julɗo man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi julɗo gonga komo ganduɗa julɓe ene kisi e bone muɗum bone ɗemgal mum e bone jungo muɗum ko oɗo woni julɗo gonga. hada fihi bayanu masiyati lyadi wallisan ɗo kati feññini ɗo henna goofugol jungo e ɗemgal foof. fa ya ayyuha l insan e hema neɗɗo imal li akhiratika ka annaka tamutu gada gollan lahara maɗa ha wayno ko ille an ka jogorɗo mayde janggo piɓa an ka jogorɗo mayde janggo wa haris ala an tatazawwada min zadi l akhira rerɗu e yoɓanade hoore maɗa e joɓari ñande ñalawma darga o qabla an yufaji aka malakul mawti ko adi ene bettuma woni malayika azrailu malayika mayde o fa inna azraila la yastazinu nde tawno kanko azrailu o waynota ko hay goto la yatruku sagiran radian kama la yatruku rajulan sahiha o woppani cukalel muynowel hono noon o woppirta ko noonne kay o woppata gorko celluɗo cembuɗo ko noonne kay amo nanga nayejo amo nanga cukalel amo nanga bawɗo amo nanga mo sellani amo nanga wonɓe e nder hôpital uji. fa kam min sahihin mata min gayri illa heewi ko celluɗo maayi taw wondan hay ella goto wa kam min ahfadin matu qabla ajdadihim heewi to taniraɓe canki jeehi goppi mamiraɓe mumen tawne nguuri. fa hayyi uzzad al yawmil mi'ad woni keblono ɗe joɓari wonande ñalawma podaɗo o wazzadu la budda lahu min talabi ilmi ddin fala ilmu yahrusuka walmalu anta tahrusuhu won joɓari ndi noon alay saago heɓorto ko andude gandal diine
nde tawno andu gandal so tawi andi gandal ko gandal ngal renma jawdi kala ko mbawɗa dañde e jawdi ko an rendata jawdi ndi kathiruna min annasi badalan min an yakunu harisina ala tazawudi bima yanfa'uhum li akhiratihim tarahum yatakalabuna wa yalhafuna wa yatrukuna ma yanfa'uhum fi quburihim heewi e yimɓe ɓe jiyata hewɓe hen koko nderdiri goɗɗum ko ɓe nderɗi ɓe jiiɗi dañde jawdele aduna aɓe tampa hen aɓe cohliri ɗum par rapport e sohlirde ko ene fota nafde ko ɓe ponno sohlirde ko ene fota nafde ɓe nder gabbiriji mabɓe ɗum noon ɓe gojatake ɗum ɗon wa ida dafanahum ahluhum so tawi ubbiɓe koreji mabɓe o alqaw alayhim turaba wan haala alayhim turaba wa saru tahta turab adata ilayhim arwahuhum so tawi koreji mabɓe ɓe gubbiɓe leydi woni hakkude mabɓe e koreji mabɓe ɓe jiiya ɓen ɗon ndungto aɓe nana pele koye ɗumen ene koota taw hankitina ala koɓe mbawani koye mabɓe wa innahum la yasma'una qar'ani alihim eɓe nana woni pele koreji mabɓe hubbunoɓe ɓe ene dutto idan sarafu atahum malaikani so tawi ɓen nduntima jeehi malaikaji ɗiɗi aswadani azraqani malaikaji ɗiɗi ɓaleji gondude e vertidgol woni ko ene ɓawline vertide ko ɗum ɗon jillodiri yuqalu li ahadihima munkar o to wiyete ko munkar goɗɗo o ko nakir wiyete munkar ma ana hadihi la aya gayru ma'rufa biyeteɗo munkar o woni ko mbadi mum ndi wona gandateɗo o wona keftinteɗo nakir one ko noon fa yuqidanihi ɓe joƴƴinamo fa yujlisanihi ɓe joƴƴinamo fa yasalanihi ɓe namdomo man rabbuka ma dinuka man nabiyuka mi wiya hol joome holi diine ma holi annabi ma ɗum ɗo ko muslim habri ɗum almuslimu julɗo o law mata maqtu'u lisan yaqul rabbi allah gonɗo julɗo o so tawi ɓe namdima ɗum so tawi ko julɗo haysino nde o mayat nde noon ɗemgal ngal koko tañno kanko ma o jaabo o wiya rabbi allahu wa dine l islam wa muhammadun nabi sallllahu alayhi wa sallam o wiya min joomam ko allah subhanahu wa taala dinam o ko l'islam muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ko kañum woni annabam jaa bil huda wal bayyinat o adani kam peewal e hujjaji peejji fa amma alladina kadabu llaha wa rusulahu wa anadu l qur'an so tawi noon ko ɓen ɗon ɓe ngannduɗa e heeforiɓe jeddi allah jeddi qur'ana o jeddi annabaɓe ɓe yatihim malakani aswadani azraqani ay lawnuhum laysa min al aswadi l khalisi bal min al aswadi l mamzuj ɓeɗon kadi so tawi ko mbaɗoni o malaikaji ɗiɗi garata e makko malaikaji ɗiɗi ɗi adi ɓawli ɓalowol ngol ene jilli ko vertiɗi wona ɓalowol ɓolɓoltol wona kadi vertugol ngol koko jillodiri wa hada ahwafu ma yakunu min al alwan aɓe jogui couleur ɓurɗo hulɓinade e mbadiji mbadi ɓurɗi hulɓinade fa yakunu l fasau wonanamo ƴenƴare wonanaɓe ƴenƴare fi quburihim e kabriji mabɓe attamallakahum woni jeyiniɓe fa yaqulani ɓe mbiyaɓe li hada al mukadhib wonande oɗo pennannoɗo ma kunta taqulu fi hada ɓe gaddanamo nelaso ɓe jofanomo nelaɗo muhammadin sallah sallam holko mbiyannoɗa e oɗo fa yaqulu kanko neɗɗo o wiya oɗo kefere o wiya la adri mi anda kuntu aqulu kama yaqulu nnas min kam mbiyannomi tan koko yimɓe ɓe mbiyanno ko kono mi anda min kam mbiyannomi deftannomi koko yimɓe kalanno ko fa yaqulani lahu ɓe mbiyamo malikaji ɗi mbiyamo la darayta wala talayta a janngani a dursitaki fa yadribanihi woni ɓe piyamo bi mitragatin e martu bayna usunayi hakkude noppi makko ɗiɗi ɗi fa yasihu o wulla sayhatan wullago yasma'uhuma man hawlahu gayra al insi wal jinn enen nana ɗum kala ko takki sara ɗon so wona neɗɗo e jinne ɗum noon imal li qabrikal qabru sunduqul amal woni gollan qabri maɗa nde tawno qabri ko ɗum ko mbiyeten ko kondan golle kala ko golliɗa ko e qabri o woni kondan ko toon moftantuma imal gollan amalan gollal yunjika ngal ene danduma min adabil qabri woni e lebte qabri lebte lahara imal gollu amalan gollal yunjinka ngal enen danduma an julɗo o wakta su'ali sa ngane namdeteɗa nde imal gollu amalan gollal yaqiqa ngal ene danduma min hawamil qabri woni e kuluhuli qabri woni e caɗele nder qabri wa hasharatihi woni e ha joni e caɗele muɗum hada wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim nan ma taw ko ɗo woni dokkani tan ha ñande wonde
ko musidɗo mon Hamza Gassama, kala hen ko fewi koto Allah emmi, kala hen ko manki ko banggam min e cheydade e mankude famde, on calminama on juurama, on ñaganama Allah moƴƴere. Assalamu aleykum wa rahmatullah.